pulaagu ko ƴiƴam keelelam, pulaagu ko wootere e pelle inɗe diine, pulaagu ko hayre mahande geno. Mahande no fusde ɗum weeɓata, pullo ko gooto noddaɗo he inde leñol, fulɓe ko durtande wayli wonti keewal, tukulor min jeeya ko waylude lasli adda pene ngam daɓɓude peeje he leñol, ustude doole waraɓe neɗɗaagu, wattaɓe jiyaɓe haɗaɓe foddeji, ɓe jooɗoto ganginorde ɓe lundo, ɓe jooɗoto galle disnodire ɓooɗe ɓe berlo, so en dillani kaaƴe ɓe berlo, so en daalani kure ɓe berlo, ɓe pooɗono en warde ndimagu, ɓe pano neɗɗaagu, ɓe kaɗa en jiiɗe Ousmane Sonko. Rewiɗo ɓe ndondi en mette, woni hen jeehi kono gaccinawi, ɓe jooɓonoki gaawe ceekoje becce jitta mette. makki mahanoɗo Sénégal haɗi en heege. Sénégal ko sendi ene kalana, senda en he ngal awƴal. Sonko tambi galle disnodire, jaggiti galle laamorgo, ɓurodiri ɓe he dow ɓe, diine he pinal o werli, pinal gendi he nder leydi o ubbi, o aawi kongu he gangu, o sari en neɗɗaagu, o haɗi en ndimagu. Jam darta funnange hirnange, toɓoji timtindi he mamaje jennoru puɗɗi, ngone Saliou ba jarla dakiwa yottaki, hande he dow ndi leydi gurdam ma jarani, ngone Saliou mbabba jarla ba dimgal famɗirani, ngone Saliou so gurdam ko nafoore ɗamma jasti, ngone Saliou so gurdam ko diine ɗamma a waasi, an heɗi gorbi poɗɗino lelli, ngone Saliou so duggirde ma heewi mbaruɗi yettu sababu, galle Saykou Oumar Tall, galle Ahmadou Bamba Ba, galle Alhaji Malick Sy, galle Alhaji Mouhamadou Seydou Ba. Daka fuɗɗani Sénégal, kono daka fuɗɗi he Sénégal barke he baraji cari ala ɗo heddi, ngone Saliou so fulɓe jannuɗa barke he baraji ɓe daɗi, anduɓe he adduɓe ɓe dañi, jontaɓe leñol geno yeɗi, Mamadou Samba Diop Murtulo, Alhaji Tidiani An, Yero Doro Diallo, Alhaji Seydou Kane, gila he Moussa diine ɓe daɗi, ha nulaɗo Allah ewni doole ɓe jaɓi, gande towɗe ɓe jangi, Ceerno Jalali Diine Ba, Abou Sy, Hamme Amadou Ly, Mohammed Falil Sy, Ibrahima Oumar Kane, Gelongal Ba, jaatiraɓe amen he waabiraɓe tekki pinal ndondi gandal, ngone Saliou ka jasɓe ngurba he loope, loopiba ina fiɗo e nder loope ina wiɗo, to beeli gudduɗi, to ladde sukkunde, to tufɗe ɓeɗɗe, to nder mum aɗa huɗo. Min duwaki yo geno hoynuma, kono woto geno ɓomtuma. Min duwaki yo geno ware, kono woto geno wuurne. Ya barke ndogu he puɗal nangue. Amin. Puɗal ngel ko joɓi sawto mum.